نعم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. نعم. فلما كلمه، نعم، قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. نعم. ويوم أبرئ نفسي. نعم. Min de maana mi laɓɓinani maana hooram. نعم. E bannge maana pergit. نعم. Sabu إن النفس ayno fittaandu. نعم. لأمارة ko heewnu maana yemir. نعم. بالسوء maana e bonande. Ay. إلا ما رحم ربي. نعم. So wonaa won mo Allah yurmi. نعم. Allah maana reeni. نعم. So wonaa mo Allah yurmi, Allah reeni. نعم. Fittaandu ne heewi ko yamiri joomum. Ay. Geɗe maana ne moƴƴaani. نعم. إن ربي ayno joomam. نعم. غفور ko jaaforan maana bakkaar. نعم. رحيم maana jurmoro. Ay. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. نعم. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. نعم. وقال الملك laamɗo o wi, نعم. ائتوني به. Ii. Ngaddanee kam maana Yuusufa. نعم. أستخلصه لنفسي. نعم. Mi heerno maana hooram. نعم. Ngaddanee kam mo. نعم. So tawi maana o ari. Ii. Wala ko min tan maana heerori on. نعم. Hay gooto maana mi renndaani. نعم. Jooni on sahaa Nelaaɗo ari toon e makko. نعم. Kanko maana Yuusufa. Ii. Walla yo nooto maana laamɗo. نعم. On sahaa nden Nelaaɗo ari noddi mo. نعم. O ummi o wayni yimɓe maana, نعم, kaso. O duwani ɓe. O looti hawlaaɓe. نعم. O ɓoorni maana comci makko. Ii. O ari e laamɗo. نعم. Haala men ko duwaniiɓe ɗon ko, Ceerno. Hã? Haala men ko duwaniiɓe ɗon ko. Ko duwaniiɓe ɗon ko. Surtout yen ɗo ko. اللهم أدبه. Nden ɗum ɗo. Nden ɗo ko. اللهم أدبه عليهم وقلوب الأخيار ولا تعم عليهم الأخباث. Duwaaw o juuraani. اللهم أدب عليهم قلوب الأخيار ولا تعم عليهم الأخباث. Ɗum woni ko duwani. Yo Allah newnan ɓe, yo Allah eltan ɓe ɓerɗe yimɓe moƴƴuɓe. Allah danda ɓe e ɓerɗe yimɓe bonɓe. Ɗum woni ko duwani. Kono neɗɗo moƴƴo, so tawi yurminaama tan, waɗanta ma ko moƴƴi. So Allah danni ɓernde neɗɗo bonɗo, kadi e hisi. فلما كلمه, nden maana Yuusuf maana ari. نعم. O naati e maana galle laamɗo. نعم. On sahaa laamɗo o wi mo, Ii. min de maana mboɗo yiɗi. نعم. E firo maana koyɗol ngol, نعم. e ɗemngal ma. Ii. A firiino koyɗol ngol. نعم. Kono piranɗaa ko nelnoomi o. نعم. Jooni noon mboɗo yiɗi, Ii. kaalnaa mi ngol ɗo koyɗol ngol njiimi. نعم. Hol ko woni maana firo mum? Ii. Taw ko e ɗemngal ma, نعم. maana e nofru am. نعم. Ni woni kanko maana Yuusuf wiyan, نعم. maana laamɗo o. Firo koyɗol ma firana. نعم. Ko maana duuɓi jeeɗiɗi ma ngar. نعم. Ɗiin maana duuɓi jeeɗiɗi. Ii. Ko duuɓi maana keewɗi maana toɓo, نعم. keewɗi maana yaajeede. Ii. Kala ko ndemɗen heen maana ma. نعم. Duuɓi jeeɗiɗi maana goɗɗi ngara caggal mum. نعم. Ɗiin maana duuɓi, نعم. ko duuɓi maana koppe. نعم. Ko maana alaa. Ii. Ilam maana alaa. نعم. Ko duuɓi maana caɗeele. نعم. On sahaa kala ko liggino ɗon. نعم. E duuɓi yaajeede he. نعم. Ñaamton ɗum e duuɓi maana kokke. Ii. Caggal muɗum hiraande ara caggal mum. نعم. Nder hiraande kadi. نعم. Ko hiraande heewnde maana toɓoori, نعم. maana wonata. Ɗum woni ko woni firo maana koyɗol ma. نعم. Nden o haali ɗum kanko Yuusuf, laamɗo o wi mo, نعم. إنك no aan, اليوم hannde, نعم. لدينا ɗo amen, Ii. مكين. نعم. Ka keɓindiiɗo, نعم. أمين koolaaɗo. نعم. Caggal hannde de hankadi, نعم. aan ka neɗɗo amen, نعم. aɗa e nokku maana keɓindiiɗo, Ii. ka neɗɗo maana koolaaɗo. نعم. ذو مكان وأمانة. Naam. على أمرنا. Ka joom nokku. Naam. Ka joom hoolaare. Naam. Maana yamiroore amen. Naam. فماذا ترى أن نفعل؟ Naam. Jooni noon laamɗo o wii mo, wadde maana ko firo koyɗol am ngol. Naam. Holno min gollirte e duuɓi yaajeede? Naam. E holno min gollirte e duuɓi maana koɗɗo? Naam. E on sahaa Yuusuf wii mo, naam, a renndinat maana gaweeje haa keewa. Iyo. Sa renndini gaweeje haa keewa. Naam. E on sahaa, naam, duuɓi keewɗi maana toɓoyi. Naam. Ngaawon heen mbaɗon maana gese maana keewɗe. Naam. Ndemon haa heewa. Naam. Kala ko mbaawɗon dañde. Naam. E on sahaa mofton. Naam. So wonaa ko ɗon ñaama, naam, on ñaamaani ko, mofton mbaason lappude. Naam. Ngaccon ɗum maana e gomɓe mum. Naam. Mbela waasa yaawde bonde. Naam. E on sahaa laamɗo wii, naam, oɗo programme noon, holno mbaɗanmi heen? Naam. Holno ngaddanmi on programme? Qaala Yuusuf wii mo, naam, ij'alnii, waɗam, naam, alaa khazaa'ini l-ardi, naam, e mangisinaaji maana leydi. Naam. Ƴettinam heen miin maana Yuusuf, naam, sabu innii no miin, hafiizun, naam, miin de mboɗo waawi reende ɗum. Naam. Aliimun, te mboɗo anndi no reenirta. Naam. On sahaa kanko laamɗo o, naam, o ardini maana Yuusuf, o wi yo ardo maana programme. Naam. Waɗi kono premier ministre. Naam. Yuusuf maana heɓi maana on place. Naam. Allah wa kadhalika, wono ndaani, naam, no min nemniri e dow maana Yuusuf. Min jaltini o maana e kaso. Naam. Makkannaa, min keɓini, naam, Yuusuf maana Yuusuf, naam, fil ardi, leydi maana Misra. Yatabawwa'u minha. Naam. Amo jippo maana e nder leydi maana Misra. Naam. Haysu yashaa'u. Naam. Kala ɗo yiɗi maana yaade. Naam. Amo yaha maana kanko Yuusuf. Ko aldaa maana e ɓitteere. Naam. Ko aldaa maana e faande. Naam. Wa fil qissati, are maana qissa. Naam. Annal malik, hono laamɗo. Naam. Zawwajahu wa khatamahu. Naam. Wa wallahu makanal aziz. Naam. Wa azalahu wa mata. Ba'da. Naam. Wa zawwajahu imra'atuhu. Naam. Wa wajadahu uzra. Naam. Wa wajadaha uzra. Wa waladat lahu waladayni. Naam. Wa aqama al adla bi Misra. Naam. Wa danat lahu riqab. Naam. Wiyaama kanko laamɗo. Naam. Nde Yuusuf maana yalti maana kaso. Naam. Yuusuf firino maana koyɗol ngol. On sahaa kanko laamɗo o, naam, o hokki maana Yuusuf. Naam. Hono tenngaade. Naam. O hokki Yuusuf maana tenngaade. Naam. O hokki ɗum maana feggere. Naam. O heccini maana Yuusuf place maana Aziz. Wiyaama o folli on. Naam. Maana watti ɗon maana Yuusuf. Naam. Caggal nde on maayi. Naam. Maana Yuusuf resi maana Zuleyha. Naam. Jibidini e Zuleyha. Maana ɓiɓɓe ɗum. Naam. Yuusuf maana darni maana nunɗal. Naam. E nder leydi maana Misra. Naam. Mawɓe fof maana keeci maana les makko. Naam. Njeɓi maana yamiroore makko. Naam. Alayhi nusii'u, amin kemna. Naam. Rahmatina, yurmeende amen. Naam. Man nashaa'u, on mo min kaaji. Kala mo min kaaji. Naam. Min ndokka ɗum maana yurmeende amen. Naam. Wala nudii'u, minen de min njeeɓaani. Naam. Ajral muhsiniina. Naam. Njoɓdi maana moƴƴinɓe golle. Kono wala ajrul aakhira. Naam. Baraaji laakara noon. Naam. Khayrun, ene ɓuri maana moƴƴude. E baraaji maana aduna. Naam. Lilladiina, ene woodani ɓeen. Naam. Aamanu, hulɓe Allah. Naam. Wa kaanu, ɓe laati. Naam. Yattaquuna, ɓe kuli Allah. Naam. Ɓeen gomɗinɓe Allah, kuli Allah. Naam. Koye ɓeen de maana. Naam. Baraaji maana laakara. Naam. Maana woodani ɓe. Ni woni on sahaa. Naam. Nden duuɓi maana kokke maana ngari. Naam. Duuɓi maana amo maana ɓenni. Naam. Duuɓi maana kokke maana ngari. Naam. E on sahaa gure ɗe fof dañi maana caɗeele. Naam. To bannge maana nguura. Naam. E to bannge maana a faami ñaam. Naam. E on sahaa ɓe mbatti yaade. Iyo. Maana jiggoore. Naam. Fewde e leydi maana Misra. Naam. Wa jaa ikhwatu Yusufa. Naam. E on sahaa musidɓe Yusuf maana ngari. Naam. Ngari maana jiggoore. Fa dakhalu alayhi. Naam. Ɓe naati e galle laamɗo o. Naam. Fa arafahum. E on sahaa nden Yusuf maana yii ɓe. Naam. Yusuf maana anndiri ɓe. Kono hum lahu munkiruna. Naam. Kamɓe de ɓe payti maana Yusuf. Naam. Ɓe ndonki anndinde maana Yusuf. E on sahaa nden ɓe ngari maana jiggoore. Naam. Ko Yusuf ardi maana on programme. Naam. Yusuf maana salmini ɓe maana wii ɓe. Naam. Onon holko addi on e leydi amen? Naam. Ɓe mbii minen de addi min maana ko jiggoore. Naam. Wa la'allakum uyun. Ko yeeso on ngona sekkereeji. Naam. Qaalu ma'azallah. Naam. Ɓe mbii alhayu mooli Allah. E wonde maana sekkereeji. Naam. O wii holto ngummiɗon? Naam. Ɓe mbii min ngummi ko leydi maana Kan'aana. Naam. Ɓe mbii baabi amen wiyetee ko Yaaquuba. Naam. Nabiyullahi, annabi Allah. Eyyo. On sahaa Yusuf wii ɓe, naam, est-ce que baamon ene jogii maana suhaaɓe woɓɓe ko jiidaa e mon? Naam. Ɓe mbii, ahaa, omo joginoo maana suhaaɓe. Naam. Omo joginoo maana ɓiɗɗo goɗɗo ko jiidaa e amen. Naam. Kono on noon, maana yehiino e nder maana jeeri. Naam. Allah waɗi sankiima on. Eyyo. On noon maana sankiima. Naam. Omo jogii miñum on, naam, ene wiyee Bunyamin. Jooni de ko on o nanngi, naam, omo muññitoroo. Naam. Sabu maana ko seerte on. Te ɓe nganndaa ɓe kaaldana ko on. Naam. Kaaldana maana ko Yusuf. Naam. E on sa Yusuf mana yamiri, mana ɓe jippina ɓe teddina. Walamma jahhazahum bi jahazihim, nde o ɓerani mana dimle maɓɓe. Qala wi kanko mana Yusuf, sirri, ituni gaddane kam, bi akhin lakum musidɗo mon, min abikum on jiɗɗon baaba mon, mana mbiɗon oɗon jogui musidɗo mo jiɗɗon baaba. So jeehi mana so ɗon garta lawol gongol, mana gaddore yam. Ala tarawna mbele on jiyani, anni no min ufil kayla, min de mboɗo timmina, mana ɓetirɗe am, wa ana no min, khayrul munzilina, min ɓuri moƴƴude mana jippinoɓe. Fa in lam tatuni bihi, so on gartino lawol gongol noon on gaddani, fala kayla lakum indi, on ngala mana ɓiru mana ɗo am ɗo, te wala taqrabuni, wono ɓallade kam. Ene wonde so on garti lawol gongol, oɗon jiɗi kay mana yeeyede mana gawri. Waɗi mbiɗo oɗon jogui mana mo jiɗɗon baaba, so on gara gaddore yam, so tawi on gaddorani mo, on ngala ɗo mana gawri. Qalu mbi sanurawidu, amin payi mana ɗaɓɓirde. Anhu ga makko, abahu ba makko. Wa inna no minen, la fa'iluna ko min gollaɓe ko mbiɗa o. So tawi min koori, amin ñaago baaba amen, so baaba amen jaɓi, on sa min garda e makko. On sa o qala Yusuf mana wiyani fatihu sagara makko. Ijalu mbaɗe, bida'atahum. Bida'atahum mana cembital maɓɓe, ko ɓe gadduno e bangge kaalis. Mana mbaɗi ɗum, fi rihalihim, e nder mana dimle maɓɓe, la'allahum mbela jom, ya'rifunaha, aɓe gandi ɗum so tawi ɓe koori, la galabu so tawi ɓe duttima, ila ahlihim, fewde e koreji maɓɓe, la'allahum mbela jom, yarji'una, ɓe daña ko min duttori, e bangge mana jawle. Kama Yusuf mana yamit mana ɓeroɓe, so tawi on ɓerni ɓeɗo, ko ɓe gadduno e bangge mana kaalis, mbatte e dimle he, mbela so tawi ɓe jeehi, ɓe mbawa artude mana lawol gongol. Falamma rajaw ila abihim, nde ɓe duttima kamɓe musidɓe Yusuf, fewde e ba maɓɓe, qalu mbi ya abana, e ma ba, muni aminnal kaylu, minen de lamɗo mana Misra, o haɗi min to bangge mana ɓetu. Wayi so tawi min garti lawol gongol, min gaddorani musidɗo amen Bunyamin, o wona jeewo min mana gawri, kanko mana lamɗo mana Misra, fa arsil ma'ana, joni noon an baaba, accu yaade amen, akhana musidɗo amen, mana Bunyamin, nattal, on sa min peese nde, mana to bangge mana gawri, wa inna no minen lahu wonande mo, la hafi'una, so tawi min jeehi min jaade makko, mamin ndeen mo kanko mana Bunyamin. Nden ɓe mbi noon baaba o wi, qala wi kanko mana Yaquba, ala amanukum alayhi, mbele mi holta hoore makko kanko Bunyamin, illa so wona, kama amintukum, onon no kolornomi on, ala akhihi, e dow musidɗo makko mana Yusuf, min qablu mana ko adi, on golli mana on golluɗon ko. Kono fallahu no Allah, khayrun hifza, Allah de ɓuri moƴƴude mana nden ka, wa wona Allah, arhamur rahimin, Allah ɓuri wawde yurmade, kala mana jurmono. Waadi son jaadane makko, on gaddata mana gawri. Te aɗa saw eɗen kalu jini kadi mana e goori, waɗa jeeyen jaade makko. Nden ka Allah ɓuri moƴƴude e nden kam, te kadi Allah ɓuri wawde yurmade, e kala mana jurmono. Walamma fatahu mata'ahum, nde ɓe tirti mana dimle ɗe, wajadu ɓe tawi, bida'atahum mana jawdi maɓɓe, walla cembi hala maɓɓe, ruddat ilayhim, en artira mana fewde maɓɓe, qalu mbi ya abana, e ma baba, ma nabghi, holko ɗaɓɓata teddungal ko ɓuri mana ngal ɗo mana teddungal. Ay hadihi no ɗum ɗo bida'atuna wa cambitale men. Ruddat ilayna, ruttama e meɗen. Wa namiru min jaha min jiggono. Ahlana koreji men. Wa nahfadu min ndena akhana musidɗo amen. Wa nazdadu min ɓeydo o kayla ba'irin. Dimgal mana ngeloba. Mana musidɗo amen Bunyamin. Dhalika ino peese mana lamɗo. Kaylun mana o peese. Yasirun mana newi. Kanko lamɗo de ko neɗɗo mana moƴƴo. Ko neɗɗo mana newi. On sa qala Yaquba wi, lan ursilahu ma'akum. Mi ɗaccata o yaade mon. Hatta tutuni sona dokkomi. Mawsigan aadi min Allahi gumri to Allah. So wona ngonon. Wonde mon gartiri mum so tawi on gondani. On sa mi ɗaccata o yaade mon. La tatunani bihi. Mana mon gartino non mana Bunyamin. Illa an yuhara bikum. So wona to on maayi toon. On sa ɓe ngoni kamɓe musidɓe. Ɓe ngondiri Allah ɓe mbi so ɓe jaade makko. Ɓe gartiri mo ha e juuɗe baaba mum. Falamma ataw nde ɓe totti Yaquba. Mawsiqu mana hoolare maɓɓe qala wi kanko Yaquba. Allah no Allah. Ala ma naqulu wakil. Allah de mana seydi. Mana hakkunde mana e muɗum. Wa Wa qala ya bunayya, kanko Yaquba o wiyani mana ɓiɓɓe makko nde jahara nden. Ko ya bunayya, e ma ɓiɓɓam, so on jehi, la tadkhulu, wata naatire Misra, min babin wahidin, e damal goral. Wadkhulu, naatire, min abwabin mutafarriqa, e dammuɗe mana sertuɗe. So tawi mana on jehi, wata naatire e damal goral, on kawteede, yitere mana heɓa on. Kono ma ughni ankum, ɗum ɗon duñtata ga moɗon, min Allahi, e lepte Allah, walla hoddiro Allah, min shay'in, mana e hunde, konngol noon, hay hunde wawa duñtande on e ga ko Allah mana hoddiri ko. Inil hukmu, wonani ñawoore, illa lillahi, so wona ko Allah mana woodani. Alayhi, ɗo Allah, tawakkaltu, woni mana ɗo kolnorimi, wa alayhi, ɗo Allah, falyatawakkal, yo holnoro, al mutawakkiluna, mana holnorooɓe, kala mana kolnorooɗo, yo holnoro ɗo Allah. Walamma dakhalu, nde ɓe naati wuro mana Misra, min haythu amarahum abuhum, nokku ɗo baaba maɓɓe yamiri, ɓe naatiri mana dame kewɗe, ma kana yughni anhum, e ɗum noon de mana laataani ene duñti ga maɓɓe, min Allahi, hoddiro Allah, min shay'in, e hunde, duñtani ga maɓɓe ga ko Allah ñaawno. Illa hajatan, e Yaquba wiɗani noon, so wona hajatan mana haaju, fi nafsiha, ko wonno e nder mana fittaandu makko. Illa hajatan, so wona haaju, fi nafsi Yaquba, ko wonno e fittaandu mana Yaquba. Qadaha, ɗum o miijino ngo miijo, o haalni mana ɓiɓɓe. Kono ɗum ɗon hay hunde alaa hay duñtande ɓe, e ga mana hoddiro Allah. Wa innahu, no Yaquba, zu ilmin, ko joom ganndal. Lima allamnahu, ko min nganndini mo. Walakinna, kono, aksara nnas, ko heewi yimɓe, la ya'lamuna, nganndaa ɗum. Walamma dakhalu, nde ɓe naati, ala Yusuf, e galle mana Yusuf, awa ilayhi, kanko mana Yusuf, o tafi fewde makko, akhahu, musidɗo makko mana Bunyamin. Nde ɓe ngari e galle mana Yusuf, mana o jippini ɓe, on saha waɗi yimɓe ɗiɗo fof, yo ngon mana e suudu, yimɓe ɗiɗo fof e suudu. Kamɓe ko ɓe 10, a heddi miñiiɓe gooto, mbiɗen Bunyamin. On teeli, o wi ɓaari oɗo teeli, oɗo yo ar mana wonde e makko, e nder mana galle makko. Heddiiɓe yimɓe ɗiɗo fof mbaɗa mana e suudu. Wona awa ilayhi, o tappi fewde makko, akhahu, musidɗo makko, mana Bunyamin. E on saha qala, o wiyani mana musidɗo makko, ana min akhuka, min de woni musidɗo ma, mbiɗo maayi o, ko min woni Yusuf. Fala tabta'is, woto suno, bima kanu, ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla, e bannge haasidaagal, woto suno heen an mana Bunyamin. Nden mana Yusuf wi mo noon. Yusuf wi mo ko min woni Yusuf. On biyeteɗo maayi o. Ko min woni ɗo, mi maayaani. On saha kanko Bunyamin, o wi mo ɓaari ko noon de, min kam mi hootaani. Min kam hankadi. Ɓaari ko an woni mawɗam Yusuf. Min wonta hoot mana toon. Yusuf wi alaa. Alaa e sago mana koora, sabu so tawi a hooraani, baaba ne waawi sunaade heen haa no feewi. Sabu baaba ma ne suni, yo sertu e muɗum ko. Anne so tawi a woni ga, mana hooraani. Ɗum noon kay ɓeyden mana sunaade baaba. O wi alaa, min de mi wona kooro. O wi jooni noon kanko Yusuf o wiyan miñiraaɗo o, mi waawaa nanngude ma ɗo en. So wonaa wooda ko pawmi e dow ma. O wiya mana wujji, taw mana wujjaani. Wooda ko tuummaami. Ɗum tan mbaawmi nanngirde ma. Kono so wonaa ɗum, alaa fof feere nde mbaawmi nanngirde ma ɗo e leydi mana Misra. Miñiraaɗo o wiyani mana Yusuf, kala ko njiɗɗa mana mbaɗa. Min wona kooro. Ni woni on saha Allah wi, falamma jahhazahum, nden mana o ɓetani, bi jahazihim, nden o heblani mana dimle maɓɓe, ja'ala, waɗi as-siqayata, kamɓe mana ɓetooɓe, ɓe mbaɗi ɓetirigal mana laamɗo, fi rahli akhihi, e dimgal mana musidɗo makko Bunyamin. On saha nde ɓe ɓetanaama dimle ɗe, ɓe njehi mana haa ɓe ngoɗɗi. On saha kanko mana, kanko ɓetannooɗo, wiyani mana kamɓe yaaɓe yo ɓe nodde, kamɓe ene wayno. Ɓe mbaɗi ɓetirigal mana laamɗo. Woni summa azzana, ɓeti mana noddi muwazzinun mana noddoowo. O wi ayyatuhal iru, e he mon sere, innakum, no onon, la sariquna, onon de mana ko nguli. Qalu, ɓe mbi, wa aqbalu alayhim, ɓe ngari ɓe kucciri e maɓɓe mana ɓe mbi, madha tafqiduna, holko kattiɗon, hol mana ko ngujjanoɗon? Qalu, ɓen mana mbi, nafqidu, minen de min katti, suwa al maliki, ɓetirigal mana laamɗo. Min njiyan ɓetirigal mana laamɗo. Wa liman jaa bihi, kala mon gartiɗo mana ɓetirigal ngal, himlu ba'irin, ene jogii mana dimngal mana ngel o. Wa ana bihi za'im, te o min mana gaddi ɗum. Kanko mana nodduɗo ɓe o, wi kala mon gartiɗo mana ɓetirigal ngal, mami hokku ɗum mana dimngal mana ngel o. Te ko min woni gaddiɗo ɗum. Qaalu, mbi kamɓe musidɓe. Naam. Tallahi, mi wondiri Allah. Naam. Mbi tallahi, min gondiri Allah. Naam. Laqad alimtum. Naam. Wallahi, oɗon nganndi. Naam. Ma ji'na, min ngardaani leydi maana Misra. Li nufsida, mbela hamin bonna. Naam. Fil ardi, e leydi he. Min ngardaani ɗo bonande. Naam. Wa ma kunna sariqina. Naam. Minen de min ngona wuyɓe. Naam. Min ngona wujjooɓe. Naam. Qaalu, e on saha kamɓe yimɓe laamu ɓe mbi. Naam. Fama jazaa'u, jooni noon holko woni njoɓdi? Naam. Maana gujjo e mon. Iyo. So tawi tawama ko onon gujji maana ɓettuɗo. Naam. Njoɓdi maana joomum. Naam. In kuntum, so tawi on laati. Naam. Kaadibiina, kon fenɓe. Eyi. Qaalu, mbi kamɓe musidɓe Yuusuf. Naam. Jazaa'uhu, njoɓdi muɗum. Naam. Man wujje kala on mo tawa. Naam. Fi rahlihi. Naam. E dimngal muɗum. Eyi. Fa huwa, on jazaa'uhu. Naam. On woni maana njoɓdi muɗum. Naam. Kala on ɓettuɗo ngal maana tawa. Naam. E nder maana dimngal muɗum. Eyi. On nanngete. Naam. Watte maana maccuɗo. Naam. Ɗum wonno sariya Yaaquba. Eyi. Sariya Yaaquba. Naam. So neɗɗo wujjaniima, sa nanngiimo, naam, ene wayno wonti maccuɗo ma. Naam. Ɓe mbi kala mo tawa e dimngal mum, naam, ene wayno ko on woni maana njoɓdi mum. Naam. Ɗi woni on saha, naam, ɓe tirti maana dimle ɗe, eyi, ɓe ngaddori dimle maana mawɓe, naam, ɓe tirti ɗen maana haa laaɓi sel. Naam. Ko on saha ɓe cakkotiri, naam, dimngal maana miñiraaɗo, naam, ɓe tirti maana dimngal miñiraaɗo, naam, ɓe tawi heen, naam, maana ɓettirgal maana laam. Eyi. Allah wi kadhalika, hono ndaani. Naam. Ɓe mbi kadhalika, hono ndaani. Naam. Najzi zalimina. Naam. Ko noon woni min njoɓirta kala maana tooño, naam, kala gujjo so nanngaama. Naam. Ene wayno ko wonti maana maccuɗo. Naam. O bada e fuɗɗi maana cirtude maana dimle ɗe. Naam. O bada bi awiyatihim. Naam. Maana e fuɗɗude dimle maana mawɓe. Eyi. Qabla wi'a'i akhi. Naam. Faadi dimngal maana musidɗo Yuusuf. Naam. Wona ɓe tuumeede. Eyi. Summa stakhrajaha. Naam. Ɓe njaltini maana muudo ngo. Naam. Min wi'a'i akhihi. Naam. E dimngal maana musidɗo makko. Eyi. Allah wi kadhalika, hono ndaani. Naam. Kidna, ko ni woni min fewjinay. Naam. Yuusuf, maana wonande Yuusuf. Naam. Ɓeɗo feere, naam, wonde min jokki maana Yuusuf. Naam. Mbela o waawa nanngude maana musidɗo makko. Eyi. So ma kana, o laatay kam, naam, Yuusuf, li ya'khudha akhahu. Naam. O waawa nanngude musidɗo makko. Eyi. Fi dinil maliki. Naam. E ñaawoore maana laamɗo maana Misra. Naam. Illa an yasha Allah. Naam. So wonaa maana nde Allah maana haaji. Naam. Narfa'u, hamin ɓamta darajaati, darajooji. Naam. Man nasha'u, min kaaji maana ɓamtande. Naam. Wa fawqa kulli dhi ilmin. Naam. Ene dow maana kala maana joom ganndal. Naam. Alimun, ganndo. Eyi. Kala mo jogiɗa maana ganndal. Naam. Ene jogii gonɗo maana dow ma. Eyi. A yetti maana Allah. Naam. Kala mo keewɗa ganndal. Naam. Ene jogii maana daɗɗo. Naam. On saha qaalu, musidɓe mbi, naam, in yasrik, so tawi o wujji, naam, faqad saraqa, ko goonga wujjino, eyi, akhun lahu, musidɗo makko, naam, min qablu, maana ko adii. Naam. So tawi maana o ɗo de maana wujji, naam, kamɓe ko ɓe suuɗi tan maana wujjooɓe. Eyi. Omo joginoo mawniraaɗo, naam, ene wiyee Yuusufu, naam, on ne meeɗi maana wujjude, naam, maana sanam mamum. Naam. Ɓe nganndaa hay ɓe kaaldata ko Yuusuf. Naam. Mbi so tawi tan wujji, naam, mawni ko kañum ko gujjo maana wonno. Eyi. On ne meeɗi wujjude, naam, maana sanam maana mamum. Naam. O heɗi maana sanam. Eyi. Fa asarraha Yuusuf. Naam. Nden maana ɓe mbi noon. Yuusuf maana suuɗi. Naam. Fi nafsi, e nder maana hoore makko. Naam. Walam yubdiha lahum. Eyi. O feññin haali maana wonande. Naam. O miiji e nder miijo makko kanko, naam, maana Yuusuf o wi. Qaala, wi, antum, no onon, sharrun makana. Naam. Onon maana ɓuri maana bonde. Eyi. Wallahu, no Allah, onon maana ɓuri bonde. Naam. Sabu maana ko mbaɗɗon ko kam. Naam. Minen maana min mbaɗaani. Naam. Min maana on nanngi kam. Naam. Maana on fii kam. Naam. On mbeddi maami e nder maana, naam, woyno on jiɗino maana warde. Eyi. Wadde onon ɓuri maana bonde golle. Naam. Wallahu, no Allah, a'lamu, Allah ɓuri anndude. Naam. Bima tasifuna, ko ɓe sifo. Naam. Ko Allah de maana ɓuri maana anndude ɗum. Eyi. Qaalu, ɓe mbi kamɓe maana a faami. Naam. Mawniraaɓe Yuusuf ɓe, eyi, nden miñiraaɗo on nanngaama. Naam. Ɓe mbi, ya ayyuhal aziz, e ma laamɗo, naam, inna lahu aban shaykhan kabira. Naam. Faamde oɗo ngel ɗo cukalel, eyi, omo jogii maana jinnaaɗo. Naam. On ko maana mawɗo, maana nayeejo. Naam. Jinnaaɗo ne joginoo maana ɓiɗɗo, naam, on ɓiɗɗo o ɓurno maana yiɗde. Naam. Allah waɗi ɓiɗɗo o maana halkiima. Naam. Oɗo o miñi ko maana wonno. Eyi. Kanko jinnaaɗo amen, naam, o nanngi maana ngel ɗo cukalel, naam, o muññitoro, sabu ko serte ɓiyi ko, naam, o ɓurno maana yiɗde o. Eyi. Jooni an laamɗo, hamin ñaagi ma, naam, khudh ahadana, naam, tinno nanngu gooto e amen. Eyi. Mbatta ɗum maana maccuɗo, naam, makana, o lomto place makko. Eyi. Inna, minen, naraka, hamin njii ma, naam, minal muhsinina, naam, an de maana jeeɗa ko moƴƴi, hamin ñaagi ma, naam, nanngu gooto e amen, naam, darto maana place makko, eyi, kanko maana ɗaccaama, naam, o hoota maana e bammakko. Naam. Nden ɓe mbi noon, naam, qaala, on saha Yuusuf wi, ma'azallahi, naam, min kay mboɗo mooli Allah, eyi, e nanngude maana goɗɗo maana mo mi tawraani, naam, maana bagage am. Naam. Alaa mi nanngata so wonaa mo tawrumi maana bagage am. Naam. Ma'azallahi, mboɗo mooli Allah, an na'khudha, nde min nanngata, naam, illa so wonaa man wajadna, eyi, on mo min tawi mata'ana bagage amen, naam, indahu, maana ɗo muɗum. Naam. Ginnaaɗo minen, so min nanngi goɗɗo, min mbatti ɗon maana place mum. Ginnaaɗo minen, idan on sahaa, la zalimuna, ko min tooñɓe. Falamma stay'asu minhu, ɓe piftino khabaaru maana miñiraaɗo o, khalasu, e on sahaa ɓe njeewi. Khalasu maana ɓe polli, najiyan, ɓe ngoni e deeƴondirde. E on sahaa ɓe ngoni e fewjude, holno ɓe mbaɗata. Jooni so tawi ɓe nduttino to baaba to, holno ɓe njogiri maana wiide baaba o. On sahaa qala kabiruhum, mawɗo maɓɓe o maana wi. Mawɗo maɓɓe o wiya maana ko Sanawir, walla maana ko Yahuda, on maana wi. Alam ta'lamu, mbela on ngannda, anna abakum, baamon, qad akhadha alaykum, kanko de o nanngondirii e mon, mawsiqan aadi, haade men maana arde, en nanngondirii e baaba aadi, min Allahi, gummori to Allah, en ngondinino baaba, en mbino min ngartin maana ngel ɗo juuɗe. Wa min qablu, maana ko adi, ma farrattum fi Yusufa. Ko adi kadi enen ceerta Yusufa, en ngondino baaba kadi. En mbino sen njaade Yusuf, en ngarti Yusuf haa e juuɗe maana baaba. Ɓaadi noon ko noon. Min je hannde ɓaadi oɗon nanngaama. Fala nabrahal arda, min yaltata leydi maana Misra, hatta ya'zana li abi. So wonaa baaba yamiri yo mi artu, min yaltata leydi maana Misra, jehe maana koore. Aw yahkum Allahu li, walla Allah ñaawana mi, musidɗam o maana accire. Wa wona Allah, khayrul hakimina, kanko maana ɓuri moƴƴude e kala maana ñaawo. Irji'u, nduttoɗen, maana koore, ila abikum, fewde baamon. Faqulu, so njehi maana mbiyon baaba, ya abana, ehe ma baaba, inna ibnaka, ene ɓiya o, saraqa, kanko de maana wujji. Kono ma shahidna, minen de min tinaani sahaa nde wujjata nde. Wa ma shahidna, min ceedaani, illa bima alimna, so wonaa maana ko min kolla. Min njiyaa nde wujjata nde, kono min njii kam maana muuɗo laamɗo yaltinaama e nder maana dimngal ɗo. Wadde min ceedaani, so wonaa ko min nganndina. Wa ma kunna, min laataani, lil ghaybi, wonande mbirniinde, hafidina, hamin ndeena. Mbaar heen de maana ko wirni. Saɗa sikkitii aan baaba ko min kaalan ma ko. Was'alil qaryata allati, naamndo maana ngoon wuro, allati no ngoon, kunna fiha, ko min ngonno e nder muɗum. Sa sikkitiima, naamndo yimɓe maana Misra, wal ira allati, e ɗiin maana sefeeji, aqbalna fiha, nde min ngonduno. Sa yiɗi naamndoɗaa ɓe min njaaduno ɓe. Wa inna minen la sadiquna, minen de maana ko min gooŋɗuɓe ko min kaali ko. Qala, on sahaa nden ɓe koori kamɓe mawniraaɓe haa heddi gooto. Ɓe mbiyani ndaani baaba o. On sahaa baaba o wii ɓe, Yaquba wii, bal qad sawwalat lakum, soodanii on, anfusukum, koye mon, amran, maana fiya. On ko njiɗɗon gollude kadi on ngolli. Wa sabrun jamil, e muñol, muñal maana jonngal. Asallahu, yaama Allah, an ya'tiyani bihim, haawnaa e Allah. Kamɓe fof maana Allah artira ɓe. Jami'an, denndaangal maɓɓe, innahu no Allah, huwal alim, kanko woni maana ganndo tagoore makko, al hakim, karalla e golle makko. Wa tawalla anhum, o ɓurni ga maɓɓe kanko Yaquba. Wa qala, o wiya, asafa, haa sunaare am, ala Yusuf, maana Yusuf. Wa byaddat aynahu. On sahaa kanko Ayyuba, o woyi maana haa gite makko maana ndanwi, haa wumi kanko Yaquba. Minal huzni, sabu maana sunaare. O wona kanko kadimun, an woni maana mottuɗo maana metti. Wa qalu, mbi, tallahi, min ngondiri Allah, tafta'u, a seerata an baaba, tadhkuru, maana aɗa siftora, Yusuf, maana Yusufa, hatta takuna, haa laatoɗa, haradan, maana ka maayɗo, seerata an baaba, aɗa siftora maana Yusuf haa maaya, aw takuna, walla laatoɗa, minal halikina, ko e maayɓe maana njeeɗa, seerata an baaba, aɗa siftora maana Yusuf haa njiimta e kommbal maayɓe, walla aɗa siftora Yusuf haa maaya. Qala, o wi kanko Yaquba, innama ashku bassi, min de maana ngullittomi maana sunaaram, ngullittomi maana mettam, wa huzni, sunaaram, ilallahi, o fewde e Allah, wona maana e moɗon, ko Allah maana kullumi maana sunaaram, wa a'lamu, min mboɗo anndi, minallahi, ummora to Allah, ma la ta'lamun, kon ngannda, min de on ganndal ngal njogimi bannge Allah, maana ko Allah anndinaani on. Ya bani, e mon ɓikkon am, idhabu, njehe, fatahassasu, ñukkinoɗe, min Yusuf, e khabaru maana Yusuf, wa akhi, e musidɗo makko, wala tay'asu, kono fiftoɗe, min rawhillahi, e yurmeende Allah, innahu, ko woni, la yay'asu, fiftoɗa, min rawhillahi, yurmeende Allah, illal qawmul kafirun, so wona yimɓe maana yedduɓe Allah. Mi wona on sahaa, falamma dakhalu alayhi, nden kamɓe mawniraaɓe Yusuf ɓe ngari, ɓe naati e galle laamɗo o, qalu, ɓe mbi, ya ayyuhal aziz, ehe ma laamɗo, massana, minen de heɓi min, wa ahlana, e koreeji amen, addurra, kono lor maana heegeeji, wa ji'na, min ngari ɗo, min ngaddi bi bida'atin, maana e cammitale, muzjatin, maana jaasɗe, fa awfi lana al kayla, Naam. Timminan ɗa min mana ɓetel ngal. Wa tasaddaq alayna. Naam. Mana jaafiɗa min an Laamɗo. Naam. Inna Allah no Allah. Yajzil mutasaddiqin. Naam. Allah de mana ko joɓo. Naam. Mana yimɓe mana sakkorooɓe. Naam. Jooni noon hamin ñaagima. An Laamɗo. Naam. Tinno accin musidɗo amen o. Naam. Min nawra mo. Tewde mana e bammo. Naam. E on sahaa nden ɓe kaali kaaɗo haala. Naam. Ɓe kaali kaaɗo haala. Kadi nde ɓe njahata nde, naam, kanko mana Yaquba, naam, o winndi leeteer, naam, tewde e laamɗo Misra, naam, o hokki ɓe leeteer o. O wi so tawi ɓe njehi, naam, ɓe ndokku ɗum mana laamɗo. Naam. Holko winndi e leeteer? Naam. O winndi e leeteer, ko min Yaquba, naam, Israilullahi, ibnu Ishaqa, naam, Ribuhullahi, naam, ibnu Ibrahim, Khalilullahi, naam, ila maliki Misra. Naam. Amma ba'd, naam, fa inna ahlu baytin wukkila bina al-bala. Naam. Amma jaddi Ibrahim, naam, fasaddat yadahu, naam, wa rijlahu wa ulqiya fi nnar. Fa sabara li amri llahi. Naam. Wa amma ammi Ismaila, naam, fabtuliya bil ghurba, naam, fi sigharihi. Wa sabara li amri llahi. Naam. Wa amma abi Ishaqa, naam, fabtuliya bi zibhi, naam, wa wada'a sikin, naam, ala qafahu, naam, fa fadahu llah. Naam. Wa amma, fa fadahu llah. Naam. Mi woni Allah mana sottino. Wa amma ana, so tawi ko min, naam, wa kana li ibnun, naam, wa kana ahabbu, naam, awladi ilayya, fa dhahaba bihi ikhwatuhu ila al barriya, naam, thumma atuni, naam, bi qamisin, naam, muladakhan bid dami, wa qalu qad akalahu zib, naam, wa dhahabat aynaya. Thumma kana li ibnun akhar, naam, wa kana akhahu min ummihi, naam, wa kuntu atasalli bihi. Wa anta habastahu wa za'imta annahu, naam, saraqa. Wa inna ahlu baytin, naam, la nasriqu, wa la nalidu, naam, sariqa. Fa in radadtahu ilayya, naam, fa in radadtahu ilayya, naam, wa illa da'awtu alayka, da'watan, naam, tudriku sabi, naam, min waladik. Falamma qara Yusuf kitaba abihi, naam, ishtadda bukahu, wa qalla sabrahu, naam, wa azhara nafsahu li akhihi. Nden Yusuf janngi oɗo leeteer, naam, on sahaa kanko Yaquba, naam, holko winndi e leeteer, naam, o winndi e leeteer he. O wi mana oɗo leeteer, naam, ummoraade Yaquba, maccuɗo Allah, naam, ɓii Ishaqa, naam, kirse Allah, naam, ɓii Ibrahima, naam, sehil Allah, fewde laamɗo mana Misra. Naam. Caggal ɗum so yawti, minen ko min yimɓe mana suudu, naam, Allah mana jarribi min, mana geɗe kewɗe. Naam. So tawi o baabam Ibrahima, naam, on juuɗe muɗum kaɓɓanoo, naam, koyɗe mum kaɓɓa, wedda e jeyngol, naam, o muñi e yamiroore Allah. So tawi o baabam Ishaqa, naam, on de baabam Ismaila, naam, on Allah jarribima ɗum, naam, e wonde mana tumaranke, naam, e wonno Ismaila, naam, kañum woni mana jibinaaɗo. Naam. Ɗo Zamzam woni ɗo, ko Ismaila jibinaaɗo. Naam. On o toon mana woni, naam, mana ha mawni. O muñi mana yamiroore Allah. Naam. Tawi o baabam Ishaqa, naam, on ne mana jarribaama, naam, to bannge kirse. Naam. So mana Allah yamirino, naam, Ibrahima, naam, yo hirsu mana ɓiyum, naam, biyeteeɗo mana Ishaqa. O muñi kanko mana ɓiɗɗo o. Naam. Laɓi ha waɗa e dow daande makko. Naam. Mana o muñi, e on sahaa Allah sottiri mo mana jawdi. Tawi mana ko min o Yaquba, naam, min ne de mana Allah jarribaama. Naam. Allah addi am jarrabuya mawɗo. Naam. Ko min mboɗo jogino mana ɓiɗɗo. O ɓiɗɗo mana ɓurnomi yiɗde. Naam. On sahaa ɓiɗɗo o, o yaadino e mawni ko en. Naam. Fewde mana e ladde. Naam. Mawni on ngaddi mana wutte. Mojjinaaɗo mana ƴiiƴam. Naam. Ɓe mbi boyi mana ñaami ɓinngel am. Ngoymi haa gitam mana ngomi. Naam. On sahaa mboɗo jogino ɓiɗɗo goɗɗo. Naam. Ene wiya mana Bunyamin. On yehi mana jiggoore. E leydi ma to an laamɗo. Naam. A nanngi mo a wi mana, a wi o mana wujji. Naam. A nanngi mo a sahi mo. Naam. O wi ma an laamɗo. Naam. Minen noon ko min yimɓe annabaaɓe. Naam. Minen min ngujjata. Naam. Kadi min jibinta mana gujjo. So a artiri ɓiyam o, naam, fewde am. Naam. Ɗum woni moƴƴi, Allah jaaraama, jaaraama. So a artiraani mana ɓinngel am ngel, naam, min duwo e ma duwaaw. Naam. Duwaaw o ma yetto. Ma yetto an, yetto mana ɓiye. Haa jeeɗe ɓiijo mana ko yalte ma. Naam. Nden Yusuf janngi oɗo leeteer, naam, e on sahaa. Yusuf mana suni heen haa no feewi. Naam. E on sahaa o feññinani musidɗo makko. Naam. Ko kanko tigi woni Yusuf. Qaala, o wi kanko Yusuf. Naam. Hal alimtum, est-ce que oɗon ciftora? Naam. Ma faaltum, ko ngollunoɗon? Yusuf mana Yusuf. Naam. O yanndaani mawniraaɓe. Naam. Est-ce que oɗon ciftora? Naam. Holko ngollunoɗon e dow biyeteeɗo Yusuf? Naam. Wa akhi, e musidɗo makko mana Bunyamin. Naam. In antum jahilun. Ɓe tawi mana kon majjuɓe. Naam. Ko on sahaa mawniraaɓe ndaari haa juuri, qaalu, ɓe mbi, naam, a innaka, mbela aan? Naam. La anta Yusuf, mbela ko aan woni Yusuf? Naam. Qaala, o wi kanko Yusuf, ana, ko min woni Yusuf. Naam. Ana Yusuf, ko min tigi woni mana Yusuf. Wa hadha akhi, naam, oɗo ko musidɗam. Naam. Qad manna Allahu alayna, naam, minen de mana Allah moƴƴani min. Innahu, ko woni, naam, man yattaqillah, kala won kulɗo Allah, naam, wa yasbir, mana o muñi, naam, fa inna Allah, no Allah, la yudi'u, Allah de wona jeeɓotooɗo, naam, ajral muhsinina, naam, njoɓdi mana moƴƴinɓe golle. Qaalu, mbi, tallahi, min gondiri Allah. Laqad atharaka Allahu alayna. Allah de mana ɓurnima, mana e duwa men. Wa in ko woni kunna min laatima, la khadi'ina. Minen de mana ko min bakkudim. Qaala, on sawi kanko Yusufa. La tasriba alaykum. Feloore ala e mon al yawma hande. Feloore ala e mon hande, mi yaafima on. Yaghfirullahu lakum. Yo Allah yaafo on kala ko mbawon ɗon wadde. Ko won Allah, arhamur rahimina. Kanko Allah de, ɓuri wawde yurmade e kala mana jurmotoɗo. Idhabu, njehe. Idhabu, mana njehe noon, bi qamisi hadha, e wuttan mana oɗo. Njehe to baaba, noon mo wuttan mana oɗo. So tawi on noyi wutte on, so jiɗni yeeso makko, e on saha, mo wattu mana yiide, mana kanko baaba. Fa alquhu, mbedduɗon wutte on, ala wajhihi, yeeso makko, ya'ti basira, ma gite makko mana ngarte makko. Wa atuni, so njehi on saha ngaddanomi, bi ahlikum, e koreji mon, ajma'ina, dennawal mon, kala gonɗo toon yo ar. E on saha, kanko biyeteɗo Yahuda, o wi kanko woni no o wutte o, ɓaade kanko woni gaddunoɗo wutte mana sunaare, ɓaade wutte weltaare o, o kanko kadi mana addan. Falamma fasalatil iru, nden sehe o mana ummima e leydi mana Misra, fewde mana e leydi mana Kan'ana. Qala abuhum, baba maɓɓe mana wiɓe, ko adi mana ɓe jetto, Yaqubu mana wi, inni min la ajidu riha Yusuf. Min de wallahi, hendu annabi Yusuf ne ara yam ɗo ɗo jooɗimi. Te hakkunde maɓɓe ne yarane balɗe tati. E on saha kanko baaba o wi, lawla an tufanniduni. Wallahi sinno wonano. Sinno wona onon mbiɗo komi kangaɗo. Mi wiyanno on ɗo jooɗimi ɗo, hendu Yusuf ne ara yam. Sinno wona onon mbiɗo mana mi hangaɗo. Mi wiyanno on, hendu annabi Yusuf ene ara yam ɗo ɗo jooɗimi. Nden baaba o wi noon, qaalu mbi, tallahi min gondiri Allah. Innaka no an baaba, la fi dalalikal qadim. Ha joni aɗa miijo mana majjere ma ɓoyde. An de baaba ha joni gonɗa koye jumde mana mawde. Yusuf mana mayɗo, kene waɗa duuɓi limti limtini. Ha joni aɗa wiya, hendu Yusuf mana ara ma. An de gonɗa koye majjere. Falamma an ja'ahul basir. Nden on saha kamɓe sete o, ɓe jettima leydi mana Kan'an, kanko beltino o. Biyeteɗo Yahuda, o addi mana wutte o. Nden o addi mana wutte o, alqahu, o weddi ɗum, ala wajhihi, e yeeso mana Yaquba, fartadda basira. E on saha gite makko mana ngarti, o watti mana yiide. Nden o watti yiide, qala, o wi kanko mana Yaquba, alam aqul lakum, mbele mi wiyano on, inni min, a'lamu, min de mboɗo andi, minallahi, ummorade to Allah, ma la ta'lamun, kon ganda. Min de mana mi yino on, wonko Allah andinimi, onon on ganda ɗum. Qalu, mbi kamɓe mawɓe, ya abana, e ma baabi amen, istaghfir lana, ñaagon min Allah, yo Allah yaafo min, zunubana, bakruji amen, sabu innana minen kunna min laatima, khadi'ina, minen de min bakkodini, mana e wadde ko min mbaɗi o. Qala, on saha Yaquba wimo, sawfa yaama, astaghfiru lakum rabbiya, mi ñaagono on Allah, yo Allah yaafo on, innahu no Allah, huwal ghafurur rahim, kanko woni mana jurmotoɗo, kanko woni jaafotoɗo. Falamma dakhalu ala Yusufa, nden mana ɓe ngari ɓe naati e galle mana Yusufa. Awa ilayhi abawayhi, awi ilayhi abawayhi, kanko mana Yusufa, mana tapi jinnaɓe makko mana ɗiɗo, o yumma makko e baba makko, o joƴƴini ɓen mana e siège uji. Wa qala, o wiyani mana yimɓe makko, udkhulu Misra, naate mana Misra, inchallah, so Allah jaɓi. Aminina, oɗon ngoni mana hooli. Wa rafa'a abawayhi, o ɓamti mana jinnaɓe makko, alal arshi, dow mana siège uji. Wa kharru lahu sujjada, e on saha kamɓe fof, mana ɓe jankinini mo, yummiraɗo e babiraɗo o, e mawniraɓe 10 ɓe. Kamɓe fof ɓe ndendi, mana ɓe jankinini Yusuf, mana ɓe cujjini mo, sujjudu mana yalkinare. E ɓe mbaɗi ɗum, wa qala, wi kanko Yusuf, ya abati, ehe ma baba, hadha no ɗum ɗo, ta'wilu ru'ya, ɗum ɗo woni mana firo, mana koyɗol ngol jinomi, min qablu mana ko adi, qad ja'alaha rabbi haqqa, Allah de waɗi koyɗol ngol konngol goonga. Wa qad ahsana biya, min de mana Allah moƴƴani kam. Idh akhrajani, sahaa nde Allah yaltinimi, mina sijni, mana e kaso. O haalani mana woyndu, o musidɓe mana kersuɗi. Kono Allah yaltinimo e kaso. O wiyani sahaa nde Allah yaltinimo mana e woyndu. O noon so haali woyndu, e on saha musidɓe kay, ɓeydoto mana dañde mana gacce. O wi mana o yetti Allah, Allah moƴƴanimo, sahaa nde Allah yaltinimo mana e kaso. Wa ja'a bikum, Allah addi on, minal badwi, ummoraade e baadiya, min baadi caggal, an nazaga seyɗan, e seyɗaane mana bonni, bayni hakkunam, wa bayni ikhwati, hakkunde musidɓam. Inna rabbi, ayni joomam, latifun, ko newaniiɗo, mana jiyama. Bima yasa'u, kala ko haaji kanko Allah. Innahu no Allah, huwal alimu, kanko woni ganndo tagoore makko, al hakimu, karalla e golle makko.